Ndokken no mbinomi naane ni, koɗo men mo cabbinɗen o ari, maanaam hono Ibrahima Kane, mo annduɗaa kanko woni Ibrahima Kane, ɓurɗo anndireede kadi maa ganndiraaɗo kadi Katante Leñol. Eɗen nganndi kanko ne omo darni leñol ngol no feewi, omo dilla heen no feewi, e fannuuji fof noon. E fannuuji fof omo dilla heen, e fannuuji fof omo dilla heen. Oɗo noon so tawtoraama yeewtere waande ni, ene moƴƴi hokke konngol, adda heen salmotira e meɗen d'abord, ɗum geɗe gandal ngel, geɗe ɗiɗi ngel, hokka en kadi miijo e ko fuɗɗa haalde ko. Goonga ni o tawi ko yeewtere nde fuɗɗiima, kono eɗen nganndi omo anndani ɗum tigi rigi. Hay so ko waɗnoo ko caggal makko hannde o, so are makko tan, ko kaamil kaɓɓaaɗo, ko so are makko tan, omo anndi ko haalata, omo anndi no ɗuminte heen. Alaa ko bettata mo ko feewte e leñol men ngol, e ko feewte koɗanɗe men ɗe. Ɗum noon, Ceerno Ibrahima, a hokkaama konngol, calmotira e banndiraaɓe, kadi ndokka heen miijo ma e yeewtere nde. Jaaraama seydi Kane. Banndiraaɓe, on calminaama, gooto kala innde mum e yettoode muɗum. On njettaama no feewi, nde tawnoo hannde mballuɗon ko leñol ngol. Gooto e men fof ene yiɗatnoo hoccude paɗe mum, yaha haa to Ibrahima Abou Sall, salmina ɗum, juuroo ɗum, daña ko ƴetti e mum e ganndal ko faati e leñol men. On ngaddii mo haa e nokku ngootu, yimɓe ngara kawra ɗoon, ɗum ko foftinde yimɓe ɓe. Ɗo kadi miiɗo on jaaraama no feewi. Eɗen keewi waɗde geɗe baaɗe gaani. Eɗen mbayni tiimi ɗo, so tawii mi faaytaani kay, ko nde Aissata Tall Sall ari ɗo. Ko onon ngonnoo. Haa jooni ko onon kadi. Kala gooto e men woni, ummanɗe nde ko wootere. Kono Ceerno Ibrahima Abou Sall, ene gasa. Ko hoore yeewtere men, en paamni yimɓe ɗo heɓi kanko. Kono garɗo fof remata tan ko lowre muɗum e ngesa ba. Neɗɗo, so tawii anndaa hoore mum, hay huunde alaa ko waawi waɗde. En ƴeewii senngo diine, Joomiraaɗo hoore mum nde haalata dewal nde, o wii taw ko yo anndu. Ko maa nganndaa huunde mbaawaa rewde ɗum. Ko maa nganndaa huunde mbaawaa yiɗde ɗum. Maa nganndaa huunde mbaawaa reentaade ɗum. E huccude paɗe mumen noon, eɗe njaha e nder men, saanga nde gooto fof woodi ko faami, kono kadi woodi ko majji. Ene ndentina huunde nde, mbiya ko ɗum ɗo woni ko woodaa ko, ɗon foti yetteede. Eɗen nganndi kadi heewi arɓe e nder men kaali haala ka ko wiyi kogguɗen, kono so ɓe njehii tan, ene ngalaa ɗo lucciten ngam ƴeewtaade ko haalanoo, kono wayi ni kala mo alaa heen hoore weeɗi, weeɗi. Kanko Tafara, kanko o wii, e kadi mi eggaani e hunuko makko, kono mi nanii kanko o janngi Pulaar ko e nder Dunnduɗo. To gooto fof woƴetee hoore mum ɗo, kanko o woƴaa ɗoon anndude ɗemngal leñol ngol e pinal mum. O waɗii geɗe keewɗe, o yirliima ko heewi. Kanko kam hankadi haalde mo soklaani juutnaade, sabu no Pulaar wiirata ko ɓuuti hollini ni, golle makko peññini e kaa ɗoon ngonka. Kono on njettaama noon onon waɗɓe ngal ɗo gollal ɓe. So wiyaama hannde Fulɓe tan, annduɓe Fulɓe, tawi ko renndo nder ganndal ngo, ɓeen ne nganndi holi kanko. Kono renndo kelle ngo, heewɓe heen nganndaa mo. Renndo kelle woni so haaltee tan e fof ɓee ɗo, heewɓe heen nganndaa mo. Nde wonnoo kanko, o hollirta hoore makko tan ko e mbaadi ganndal. Alaa fof ɗo holli hoore makko e mbaadi njiya kam. Mi rokka yeru daɓɓel tan. Njiyaa ko wayno seppo ɓittaaɓe Muritani waɗe, o ara, omo ardii dental, ko waɗtee ko, ko heewi heen taw ko nder miijooji makko, ɗo yimɓe ɓe ndiirata arde ƴeewde ɓadaade mo, holko woni ɗo, holko woni ɗo, njiyaa kanko omo jogii gaywinirgal makko, omo aywina, omo aywina. Woni ngoƴa makko ɗoon, wonaa njiyee kam miin, alaa. Ko tesko-ɗen ko waɗata ɗo ko, mbete heddano leñol ngol janngo mbaawen anndude holno yaarnoo. O jaaraama e ɗum, onon ne kadi on njaaraama. E hestitinde tan salminaango faade e mon, kadi min nganndi pelle gonɗe ɗo ɗe, e Ceerno Sambel ma min calminiima. E haalirde Miro, min nganndi darnde mum ɗo e nder wuro ngo, e Tabital Pulaagu, fedde Aissata Tall Sall, e kala pelle gonɗe ɗo daraniiɗe ndimaagu meɗen. Ni so ene waɗa tan, sikke alaa en njiitat. A en nanii ɗo jooni jooni tan, Fuuta no waano, no wayi jooni. Ngoƴa men jooni ko holno wayata janngo? Holno wayata janngo? Ko anndude to ummii to, annda ɗo yaarata ɗo, waawata anndinde mo holto faaɗa janngo. Kamɓe ɓee ɗo seeɗa, ɓe jogiiɓe ngal ganndal, ɓe njaaraama no feewi. Jaara musidɗo men kadi Cammel Ba. Mi anndaa so heewɓe ne nganndi, kono yaltinde ko Ceerno Tokara waɗata ko, o waɗi heen baawɗe baɗɗe faayiida. O holliri ɗum haa leyɗeele meɗen to, e fodde ɓe o haaldata ɓe, o holliri ɗum. Wannoo noon ko teskaade e yuurnaade holko jogaa ko, waawa anndude yimɓe holto payi. E minen min ngari renndude e meɗen ko mbatten ko, e ardude haalirde Agnam. So Geno jaɓii jaabiima, ko min kawri heen ko, ma waaw yaltude kadi e haalirde nde. Woɗɓe kadi ɓe ngaraani, kamen ne kadi ngannda no huunde nde yaarunoo ɗum. Gasnirtumi tan ko wiyde, Yero Dooro Jallo wiyi en, geɗe ɗiɗi mbatten heen hakkille. Heen geɗal gootal o wiyi, caree golle, njaaree fannuuji, gooto fof ne yeñcina ɓuri leydi. So en njiɗii mbiyen hannde caree golle, njaaree fannuuji, gooto fof ne yeñcina ɓuri ngenndi. So en njiɗii caree golle, njaaree fannuuji, gooto fof ne yeñcina ɓuri leñol. Ɗo njeyeɗaa ɗo, no mbiyeteɗaa ni, no njetteteɗaa ni, ko ngollataa ko, fof so tawii rentii tan, yo taw ittan leñol ngol geɗal. O ruttii o wiyi en konngol ɗiɗaɓol, dawaaɗi kala ko ngañondiri yo ndenndu ngofa fowru. So oɗo wiyaama hannde ko Ferlo, o wiyaama ko Fuuta, o wiyaama ko ɗo, o wiyaama ko ɗo, yo anndu fudde nde, ɗaɗol ngol, ko leñol men ngol pulaagu. So wiyaama kinde, o ko hinde nanngam, o hinde nanngam, baasi alaa. Kono yo anndu fudde nde ko pulaagu. Ɗum noon, hoto pamɗinen ganndal. Ƴeewen janngude, ngannden. Hannde kala mo janngaani, wondi ko welaaka ngantuuji taƴi. Mawɗo gooto meeɗi wiyde, ñalawma ma ar, ma kaamiiru Quraana waale e galle kala neɗɗo. Woodi ko ɗum haawi hannde, ene waala e nder nokku ma, kono noon so a yuurnaaki a anndataa. So a huɓɓii hannde ñigal maaɗa, a naati hannde tuddunde yiryirnde, njiyaa huunde fof. Ko waɗte ɗo ko jooni. Hade men hootde ni, so neɗɗo welaama jooni jooni, sara ɗum ɗo. Aduna o ƴeewa holko waɗte ko, ma woni e jiiɗe, ma woni e. Tinnoɗen e ganndal, tinnoɗen darnde, tinnoɗen nanngondiral, mbatten hakkille e annduɓe meɗen ɓe, mbele mbaawen yaarude yeeso. Mi gasnataa noon, mi jaaraani o musidɗo mo njiiɗon ɗon Aywina, ene gasa won e mon ɓe nganndaa mo. Abou Sarr o wiyetee, kanko jogani en ngannduɗaa, lowre wiyeteende Boolumbal. So njii hannde, hoddiro Geno, haalirde Agnam dariima, ko ballal Geno e ballal makko e ballal Adama Boubacar Dia mo Dingiral Fulɓe. Oɗon nganndi kata leñol janngaani ɗum, wonaa karalla, wonaa hay huunde. Kono noon, ko kamɓe dariiɓe ɓe, to bannge maɓɓe, ganndal maɓɓe ngal, aɓe njallitii yaltinde ɗum jamma e ñalawma, tottude kala baawɗo feññinde. Ɗum noon, kanko ne, Ceerno Abou Sarr, Anna jaaraama, jokku golle. Emin mbiya tan, yo Geno juutnu balɗe ɗe, moƴƴina battane ɗe. Mbatten hakkillaaji men noon e dawrugol men, mi gasnira ɗoon. Mamadou Samba Diop Murtuɗo wi, waɗi ko politique e penetigi e puykatigi. Politique ko dawrugol walla ninkilal no wirata ni. Penetigi ko goƴaaɗo reedu muɗum tan, mo wondaaka ko yimɓe ngummanii ko. Puykatigi ko to gulaaɗi ɗi ngulliri fof ngullira toon. Gure nana e Sénégal haa jooni, wayno Ɓaarga en, haa jooni so tawi Macky Sall ari, hoɓɓirta ko wiw Senghor, nganndaa Senghor yalti laamu. Ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, on njaaraama.